azandı. بما كلام ترامب وصل إشلي وأستاذ مينيسيبال دشلخة أن أستاذ بلين دموند أكراكيل بيبليك استيمي أتفري 300 بيرسون Donc c'est la troisième édition, je le rappelle. Nous allons vous faire vivre donc tous les grands moments de ce match et vous ne ratez rien en tout cas. Ceux qui sont là et ceux qui ne sont pas là, en tout cas vous êtes avec nous. Vous ne ratez rien ce soir. On va vous décrire tout ce qui va se passer ici ce soir. Donc le match sera commenté par Kanchir et moi-même. Donc je vais donner à mon ami et frère Kanchir qui va nous donner. L'introduction, en tout cas la première introduction de ce match. Donc, chers, vous allez nous livrer un peu vos impressions d'avant le match. Les deux équipes sont là devant nous et c'est Kam Seli, Kam Ismaïla, le président de l'association de Germain-Rodinanda, suivi de Kam Hamès, chargé de relations extérieures. Et nous avons Daouda Kamara de Goulli. En tout cas, les officiels sont en train de saluer les 22 acteurs. Et les photographes aussi sont là, ils sont à l'œuvre. Ils sont à l'œuvre. Les 22 acteurs sont devant nous. Et je vais donner à le micro à Kanchir qui va nous faire un petit aperçu d'avant-match. Et nous allons donc commencer les hostilités. Merci beaucoup. Donc, cher, vous avez l'antenne pour faire le résumé. Le commissaire de match, c'est M. Yahya Kande qui nous vient de Carignoro. Vous avez l'antenne. Merci. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نسلم عليكم تحية الإسلام السلام عليكم طبتم أهلا وحللتم سهلا هنا في شليخة إذا اليوم سنقوم بتغطية إذا هذا اللقاء في قناة وادي كاريكورو الرياضية إذا كم يسرني أن أنني قد يجرى الآن بمناسبة هذا اليوم إذا التشاور اليوم إذا للانضمام بين إذا هذه القرى المجاورة قرى أبناء وادي الله إذا لابد إذا أن مضروبة يا لكيف En tout cas, ça va partir d'un moment à l'autre. Oui, je vois Khan Brahim qui va donner le coup d'envoi. C'est parti. En tout cas, le décor est planté. Ça ne va pas tarder à partir d'un moment à l'autre. Voilà, je vois les officiels donc, qui vont regagner la place. Avec des photographes à mes côtés. Je vois M. Khan Salmanou, l'ancien international numéro 7, Alassane Badi, numéro 5, Cherki, et numéro 1. Et Bouye Yumo. L'équipe dirigée par l'entraîneur Zoro Poïke Zanepi, nous retrouvons Oumar Diko, numéro 11, Batch, numéro 15, Amadou Khan, numéro 5, Ali Ouramata. Tentative de dégagement qui, attention, ça ne passe pas. Ça ne passe pas. Mamacham qui va récupérer. Mamacham qui va centrer. Attention, c'est le jaune ouvre le sabu ɓe ñambata ko noir américain
ben kañumen ko majjiraabe final munen parce que ben jaatira munen nawno amerique nawa leydel gon he ton anti wala way non jonnon ganda final munen majjiram be gonani africain ji be gonani americain ji jodi en membo be bare labi hay goto anda pembi hay goto anda be bordo touba ji touba yulba jomo sidi liggal ron ko wonto touba jongo dañan forte patron moudi quran dum sof jaatere dimmen jaatere final men sino mo jodi Bandirabe local yorna ala police bandirabe kurel jale bandirabe de hirna gubairaj bandirabe ummi dogulien bandirabe ummi be dubai bandirabe tawar na veli yodi teddi ngoni do ene balli didi ko ngi ma ko tan woni hakkunde meade ko yawtere ko fijirde ko jalede en giti hay rido walla wudere wonanno nde hakkunde pelle min hecci o min hecci o enen fof de do balli didi en dendiraabe en miniraabe en mondiraabe en pidi en jali hay goto e meaden wonani leedi mawdo mudum walla niñu ene fof de gedde nder ko wonto men hay mawdo andi o do ko kon andi o do ko mawdo fandar ido yalaw maaji ko dum do ko kelli tan nandu diran do hanki no tawno de jaatiraabe men mbadi banki hecci hay e hande no ko dum tan jiden wurtinde wurtinde dum wurtinde tan dal meden e sali ko dum faay men ko kalaten ko ummi koy berde sali tan eden eden nangutir eden jurmundir ma Allah yurmoy sali e jurmundir ko ngañam tuma ko woni hakkunde meden Allah wawa yurmade ɗum noon on ji maale muɗum gila puɗɗiɗen e jamni toon yimɓe ñaguima mbirdi mbaɗi fatiyaji e salatin fatiyaji saraji ɗi fof guri ɗen fof mbaɗi e nde garɗen hande garɗen ɗo en garɗen ko nangutirde garɗen ko wurtinde enɗam garta ɗum jomiraɗo wi kala taƴi enɗam ma taƴi ɗum enen garɗen ko jokkude enɗam jomiraɗo holli garɗen ko jokkude enɗam gila garɗen ko ɗumgol wuɗoyano ko ha fuɗɗi mayde wurti jawdi hande so jiitone jofa ene piste ene laaɓi ene yoori bandiraɓe salko on jarama bandiraɓe onto am ɗo fo on calminama gon fo yimɓe ɗum yettode men ko haalas no wayno haalama gila hanki alhamdulillah koye weltare gonɗen eɗen ñaagui Allah weltare nde yonde yaaru yeeso ɗum ɗo wiya wonde ko ñalawmaji jokkere en ɗam sukaɓe moodi nalla hono wona sukaɓe moodi nalla tan ko dental moodi nalla foof gila ɗo en ha daw e dowlum kala moodi nallanke ɗo woni wonde ɗum ɗo ko ñalawma muɗum ko ñalawmaji muɗum alhamdulillah en kawri ɗo en kawritirɗen ɗo ko yen jokkodir ko yen gandodir woɗɗo gandodirano gandodiri rawande alhamdulillah so wuuli hanso fuɗɗora rawane ko kalñoro hikka ko sal ko gonɗen hanki gonnoɗen ko damal galle en naati en keeɓi hakkude galle hande ɗum noon enen fof innitirtoɗo helmodi nalla e koddiɗo meɗen gonɗo hen pulaji e ferlanke e capato e sara kulle ɗo wawi wonde foof banduɗo ha bulli ha mbawi jaam ha seeɗfeɗi wonde enen fof alhamdulillah ko enen ndendi ndeɗo weltare ɗum noon gonɗo ɗo henne foof emo tawɗo tawaɗo mo tawa ko ɗen jetta ɗum gueɗe jimmel guel wajuuji kewɗi ma jama ɗo henne wajuuji ɗipeɓe koye sukaɓe neɗɗo ɓe mbi so woppi pinal mum tan majji hewi ko moɗede ɗum noon eɗen poti nangude pinal meɗen pinal hen mon allanko ɓe gandira wonde ko jangde gandal ko ɗum tan ɓe gandira ɓe gala jawdi hono gandal alhamdulillah nawi yimɓe mabɓe yimɓe mabɓe jettaki ɗum ɗon alhamdulillah ɗen belti hen eɗen poti nangude hen ha tiiɗa mbasen wersidade ɗum
kala hen mollankeɗo ɗo ari ɗo yetti so tawama leetene ɗo ne foti jangguede wattude leetuji gooti nde tawi ko arabe walla français so hen mondallanke ariɓe tawa alhamdulillah keɓi janggo siiɗi noon tawa jongo e kono Brahima Baly ni tawa janggude par ce que hono hen mondallanke ari tan wiye tan alhamdulillah keɓi janggo leeten ɗum ɗo noon ndeɗo tiitode mbeɗe ñaagui on wonde onon sukaɓe yontaɓe hande wonde mawɗo janggo wonde yon tinno ndeɗo fowde huɓɓade ma so ñifden darɗon hen nanggon final meɗen final men ko mbimi ko ko jangki hono ko aadaji eɗen jogui aadaji cigal gueɗe yummere feewi mbiɗa haala e sukamam sukamam rewɓe wonkoɓe jolli tumkor on ji mbaɗani ɗum arabeɓe mbaɗani ɗum jiiɗan ko jol fuɓɓe ne mbaɗa ɗum foppade ɓaleejo kurum ɓaɗon yulmere ni wiya kañum ko ma wonta boɗeejo coyi goho goho ene bonna jawdi par ce que subaka fa sooriyan ko poppiɗa alhamdulillah enen ke miskinaɓe subaka fof ko ponnoɗa yumma walla bamma ponna soodde marotiɓi ɓaman jaaha mbaɗoya e produit ji anda keɗi goni aɗa poppo masa awojje janggo gonnoɗa hande kaɗa ko yonno janggo wonta ma ñaw puuƴe e ɓandu maɗo ko wonte ɗum ɗo won subaka fof kaɗa safroyo tawi wonde a laaɓani ɓandu wontama cancer jomum heddo hen ɗum noon mbiɗa ñaagui on onon sukamam rewɓe tinnon goppe ɗum ɗon allah tagui yimɓe oyi wonde o wayli o ɗum gueɗe mumen couleur aji mumen wonde baadiji mumen ene certi goto foof no taguir ɗum ni o heddoto noon so allah taguima an aɗa wiyaɗa wayno hoore maɗa ene wayno ko oppude diina ni ɗum noon mbiɗa ñaagui on wonde nangue diine ha tiiɗa no allah taguir mani heddoto hen noon duwaso junnade onon foof on calminama on jettama alhamdulillah gueddiɗo hanki gonɗen ɗo keɗen piƴeɗen gala no bara no oɗo wi Ismaila wir ni en gala fedde oɗo ko mawɗo walla ko e suka enen foof kenen fedde mbaɗiroɗen ɗum wonde ko weltare ɗum ɗon noon weltare nde yalla junnude wonde eɗen ñaagui allah ngo oɗo saaha ko fayi ko tawen tawdiren wuuro men wiyeten ko Boudio Baye tawiɗen peyden ustade taw ndungu menena moƴƴi gawri e kasam ne ene heewi alhamdulillah taw heege nanggani hen wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. jarama kaw seeɗa jooɗi kamɓe eɗen foti foti joyde galle to mbaynodiren tan comme eɗen en kawrani e punɗi en potani sertude punɗi kawruɗen koye ɗum ɗon donc poɗɗen koyaɗe mbaynodiren toon donc rande huto merci. Bismillah modon. Bismillah modon. Bismillah modon.